Mi yeeto on yandineer wona takko mooɗon ɗo haa suumayee on lanna, ma haa woɗɗo. Mi yaha. Abbe, enen Islam. Onon ko honno waawton iwrude ka fulawa, aron ke goɗɗo, sans adresse, sans autant que hara ko onon e makko yewtidi? Ko goonga ɗum ɗon, kono mi yeetino Nafi. Yo Onon ɗo waawi yeetaade Nafi, ɗon arde ɗo ko Nafi woni mokoba on ɗo, kaa ko mi woni mokoba on. Ko Nafi jonnata ɗo dépense, kaa ko mi jonnata ɗo dépense. On anndaa ko e suumayee wona? Goɗɗo no waawi déplaçaade e suumayee yaha ka goɗɗo fawa mo honɗum ni? On anndi on esiraaɓe, ko ɓay woni no satti, ko ɗum waɗi han mi mara goɗɗo goo ɗo, ko Nafi, ko menen woni neene gooto. Ɗum addi lan. Merci. Ɗum yo mi aru. Jooni ka mon no satti. Ko yon ar menen kadi ka men no satti, ɓeydanon men satteende kadi. Onon on anndaa ko satti ka mon, ko satti ka amen. Ñanden ɗo mi waɗanii on ɗo, mi jonnanaa on ɗo 10 000 francs CFA. On innanno merci. Kono ɗon anndi no satti woni ko ɗum waɗi. Ko satti wo ko satti. Neɗɗanke on no sattiran ma non, anndu ɗimmo ma on kadi ko ɗum mo naɓude sifa ɗum o muññi tun. Parce que ɓe innay ko wowluɗo wo wirti hoore mum ɗo esiraaɓe. Mais wawata, menen no men woni wuuride ni kadi, immoɗon ton aron ɓeydanon men tampere. Hannde si a yii kama wuli, anndu ka goɗɗo goo kadi wuli, Nafi o wooli walla o woolaani. On faami? Neɗɗo be neɗɗo, ko bi taagati wona bi saaligati. Hiɗon anndi kam mon no wuliri non, ko amen ga ko ɗon ɓuri welde. Menen men yoɓay ɗo luwaas. Ndiyan ko men suudu. Courant ko yo men yoɓu. Hay kembuuje defirɗe ɗen, ɗum fof yo anndi jooni hay ka fulawa de kembu ko soodetee ɗum. E men wata hébersude ɗo hay e gooto esiraaɓe. Ɓay na yo men wolan ɗo Nafi jiyaagal. Ko miñan mum okkuɗon lan. Alhamdulillahi rabbil alamin, o wullitaaki fii dépense. Mais mi wata ɓeyde ɗo goɗɗo goo. Ko bolonda on yehi ka bolonda mum, ko fii Nafi ɓe woli fii muɗum. Ko miñan mum ɓe woli fii mum. Wona fii heddiiɓe dey. Voilà. On faami? Min on non ɗo, hino déjà no suudu ndu faaɗi, ko chambre gooto men mari ɗo. Werde ma alaa ɗo, ɗum ɗo mo mi ɗaynataama. A alaa ɗo werde. Voilà. Si miñan ma ari, régulon ɗum non. Kono non min hara mi tawtaani mo ɗo kadi. Ah, gerdude ɗum ɗo honno? Payel Samor ana mo ko ba honno? Mi yettude ɗo fulawa. Ɓe wiya mi ɓe hersina. Ɓe ɗe ɗo, ɓe mara ko mi weera. Eh, kaaw. On jaaraama. Alaa jam. Ɗon e jam. On hewti e jam. On no fewni toon. Pati an en ɓe jam. Kaaw. Kaaw on ari. On to nenam. On itti kooƴe. On to baaben, ah? Ah, on ina non hannde ni ɓe ka maakiti. E min ni la wela moƴƴa. Ko no waɗi? O nawnu? Mi nawna, mi nawna, mi nawna. Yaw fawto ɗum. Mi nawna. Adde mi naata noon saako e nder ga. Accu ɗum. Kono neldorɗo Allah, mi ndaare ko madda ma. Accu to ɗon, mi wi'uma on saatu mi noddoyte. Yaw hewtoya. Awa. Annduma ko mi wondi ɗo, o wiyata no lawdi ɗo. Sohola ko mi wondi ɗo ko. Konko. Eh? On jooɗi ɗo non tun? Eh, ka arti an kadi école. Oyoy. E marché amen no woɗɗi ɗo seeɗa. Marché no woɗɗi ɗo seeɗa. Ɗum waɗi mi neeɓi seeɗa. Kono an e esiraaɓe ma on yewtu. Min mi faala tun yahude. Lan welduno e goɗɗo to. Moodi Wuuri. Himo hannanno saare goo tun, ɓe faala e ɗum ɗum. Balɗe seeɗa. Yaha, koto, yaha honto? Lamari ka yaha ɗo? Kono waddude? Mi faala tun yawde mi wonoya tun, accu mi wonoya. O woya noon koto, kono waddude? Hiɗen arde wonande hooren ɗo ka. Kono waɗi, an e esiraaɓe ma, no yewtuɗon? Kono mbeyni? Min yewti moƴƴa, min faamodiri. Jooni accu mi yaha mi wonoya toon. O way koto, o way min mi, wata ronkinan ko mi defa dey, mi defa e jooni mi gayna. Ko ɗo hadduɗen, hiɗa arde hooren ɗo. A wawata wiide ɗan an a ari, a yiɗa mari to gorejo ko ka ɗum aɗa. Gorejo ma hombo mo mi anda. Gorejo ma hombo ko to mo mi Kono mi heɓay ko mi wona. Ala yaade. Mi heɓay ko mi wona. Ala yaade. Ala yaade fewno. Ɗum ɗon kay. Ibrahima. Naam. Ibrahima. Naam. A wandi ko ma ndiyam ɓurɗam ɓe yari. O, mi haari. Mi haari.